Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Aou Piindi TV jamalla wale mon to mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde min calmini min juurima ñaguima duwaw en jettima jomiraɗo joom baɗe bawɗe dokkuɗen fartange dartaɗo ɗo subaha aljuma addan ɗon holko kewi e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal ene wayno de no mbiten ni jeynenkoɓe leydi Sénégal kañumen de ndende fuutankoɓe nde ɗo sunare e gustogol maire mo Demete e gustogol Abdoulaye Elimane Dia Kaladio nde won noon waɗi olel nde won noon yimɓe kala cunima nde won noon kadi ya Fouta wasi jaalal sikki ala on gorko windi witti waɗi histoire mum oppi kene simte caggal mum on gorko so tawi gorko maayi woyama woya ko golle ɗe nde wonnon Pulaar wi ko yetti gurro ko kañum woyi mayɗo woyi Abdoulaye Elimane Dia ko golle mum woyimo ko balle makko woyimo nden darde nde o darino faade reno makko wadde mbiyan hanken ji wondu duusoɓe en ji gor woccol sagataɓe arɓe kala tawtirede on levée de cœur toto juma oumarienne gorko mo ganduɗa darnoma darde semmude darde lobbere nde won noon kala fodde makko faade neɗɗo o waɗino ha timmi kono kadi fodde makko faade leñol Pulaar o timminino aduna noon ko tehum ko lamdam woni golle wadde mbiyen Abdoulaye oppi ken simte caggal mum so mayde wayninoma noon ma wonno wayani walla so mayde wayninoma ma wonde o yeɓɓi ha heewi nde fuɗɗo yettata Abdoulaye Elimane Dia kono jeeyaɗo jeeya ko ɗon ndi no fulɓe keewide so timmi ngal ɗon dawal ko ɗon tan sabu enen en tagiraka sona mayde woni bettere no feewi noon woni mettere guire keewi ganduɗa ko gonɗam jurum e ñalawma hanki o Abdoulaye Elimane Dia hooti saare gonga ko ɗo Allah hani mission enen kala en jabri Allah en duunima leñol Pulaar fof en duunima ɓesgu Sénégal kono ɗum ko ma en gartoye nder kabaruji men ha joni puɗɗoɗen ganduɗa kay holko jayndeji leydi Sénégal gaddi e oɗo subaka puɗɗotoɗen ko ndeɗon jayde ganduɗa kay ko las en tawi natal on maire mo Demete ɗen lone yesso ndeɗon annore tiine e o woni Abdoulaye Elimane Dia Kaladio ɓe mbi ko le Fouta perd un de ses plus illustres fils ko gorko darnoɗo darde semmude ko noon tigui ɓen jayni en koɓe las mbiya ɓe mbi ko Abdoulaye yeehi woppi caggal mum ganduɗa kay ko rewɓe ɗiɗo wondude sukaɓe nayo ɗum ko Allah arjiguinnomo e aduna ɗum ne tawi nder ndeɗon jayde las caggal kan ɓeɗon jayde en ko las mbi ko dental mawgal ari hanki toto juma oumarienne ngal diƴƴal yimɓe garangal ɗoftude Abdoulaye Elimane Dia ha toto hoɗorde mum hesere ɗum ne tawi nder ndeɗon jayde las caggal kan jeynenkoɓe las e oɗo subaka jeynenkoɓe las e oɗo subaka garti e ganduɗa ko yal haali fédération sénégalaise de football yaadude tigui on jagorɗo sato kotki ministre de l'urbanisme et de l'habitat wiyete ko Abdoulaye Sow on ganduɗa kay ko gorko gonɗo vice président fédération sénégalaise de football o wiyete ko ɓesgu Sénégal wawa dañde kene ɓuura maître Augustin Senghor kanen tawi nder ndeɗon jayde jamanen jayde les échos ɓe gaari e bonande ndeɗo oɗo rafi covid 19 e wiide commerce walla mbiyanna faggudu leydi Sénégal e oɗo saaha ko hôtelaji hay restauration fof waɗama impacté ganduɗa kay wasi ko heewi crédit ji mum walla ko funno dañde épargne mum fof de ko sababu nde oɗon brosso covid 19 caggal kan ɓe gari e natal on gorko biyeteɗo ganduɗa ko Mayacine Camara cuuɗo konngel haali oɗon raay Dakar Tambacounda train biyeɗon dartine o wi ko so tawi tigui ne jogo dartinede ma jaran Sénégal kene tolno e 1000 milliards ko préje CFA ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde les échos musidɓe tedduɓe jaɓaɗen jayde l'observateur ɓe gari koye gonka ɓen wileɓe holno tigui ganduɗa ko guuriɗo e nder leydi Sénégal ko le fétichisme le grand ravage ene wayno de caggal ganduɗa tigui chantage faade ɓeɗon ɓe garoɓe mabɓe ko caggal ɗiɗon kalisaji ɗe mbiyata ɓen yo gaddu caggal kadi wargoli ɗiɓe mbaɗata ɓen so wiyama wargo noon ko ganduɗa ko on gorko walla mbiyen ko on féticheur malien biyeteɗo Hamdou Sidi Be jominoɗo fitandu lobbe Ndiaye ƴettikki ɗon goski werloyi ɗum to takko autoroute APS mo Diamniadio kanen tawe e nder helloneɓo hello jeeɓoneɗon jayde Youssou Ndour caggal kan kamɓe jaynen ko ɓeɗon ɓe kolliti wonde jencude baccalauréat 2021 wona jencude welli ɓe mbi ko une épidémie de mauvais résultats ene wayno yogue ganduɗa kay ko diwanuji leydi Sénégal teskama e mumen wasde dañde ɓeɗon élewaɓe kono kay ɓeɗon jeynenkoɓe l'observateur gari e natal guel cukalel taw kay ko nalanke ɗo e nder leydi Sénégal guel wiyete ko Astar ɓe garti holno dañiri oɗon baccalauréat kono kay holno waɗi décroché oɗon mention ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde jeynenkoɓe l'observateur mbi ko covid 19 ene jokki yoɓade pitali ɗum saabi e oɗo tuma mo gonɗen ɗo e nder leydi Sénégal jeeygu keesuji walla mbiyanna dilloɓe e pewnugol keesuji mayɓe ɓenen jarda no fewi ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde musidɓe tedduɓe jaɓanen jayde ganduɗa kay ko koti jeelo koti jeende Madiambal Diagne
ɓe garti e ɗiɗon kongi ɗi Seydou Gueye suuti e ɗiɗon accusation mo Babacar Niang no wayno ko jonde junde ɓe mbadde oɗon joguiɗo porte parole joguiɗo konngol galle lamorgo leydi Sénégal porte parole de la présidence o wi ko cette affaire doit être tirée au clair kan haalade foti labde kongi on docteur Babacar Niang mo suma assistance on médecin chef e wiide ganduɗa kay ko Seydou Gueye joguiniɗo hoore leydi konngol mum kan haalde no foti labde ceerra ko jonde junde noon woni ko waddi ganduɗa kay ko jeynenkoɓe le quotidien caggal kan musidɓe tedduɓe jeynenkoɓe Madiambal Diagne ɓe mbaɗi garti e hol gonnoɗo on Abdoulaye Elimane Dia ɓe mbaɗi ko portrait ko oɗon gorko kalajo ɓe mbi ko des bonnes causes un adepte des bonnes causes gorko darinoɗo darde semmude karen taw e nder ndeɗo jane caggal kan ɓe gaari e natalla on gorko mo ganduɗa ko ɓortinoɗo ɓortugal debbo gam kay o waɗande copine mum baccalauréat ene wayno oɗon couple kamɓe ɗiɗi ɓe kala on debbo e oɗon gorko ma ndumbe balɗe jeeɗiɗi e nder dumbirdu ɗum ne tawi e nder hellototoɓe ndeɗo jayde ganduɗa ko Madiambal Diagne jaɓrede vox populi ari e ganduɗa kay koye jaltugol ABC oɗon gonnoɗo médiateur de la république woni Alioune Badara Cissé maître o yalti lomtima ko Demba Kandji ɓe mbi ko ABC out Demba Kandji arrive un successeur plus commode jeeyaɗo tigui ganduɗa kay koye lomto oɗon mo ganduɗa tigui ko gardinoɗo kinen tolno e hande duuɓi 5 walla mbiyanna duuɓi 6 médiateur de la république ene wayno de Macky Sall itti ganduɗa kay ko oɗon gorko e médiateur de la république watti ɗon maître Aliou watti ɗon Demba Kandji on joguinoɗo ganduɗa ko jencuuɗi sumgoji leful laamu leydi Sénégal hitande 2019 ɗum ne tawi nder ndeɗo jeyde caggal kan noon ɓe gaari ganduɗa koye consensus mo ganduɗa tigui mbaɗaɗo étalise force el haali fédération sénégalaise de football e sumgoji mum e ñalawma janggo tigui ɗum ne tawi nder ndeɗo jeyde musidɓe tedduɓe jaɓenen jeyde enquête ɓe mbi ko panique chez les acteurs ala haali tigui ganduɗa ko guettugol mbusuji ene wayno de ɓen dilloɓe jeeygu ndiyam taw kay ko ndiyam saseji ene wayno noon ko kuli tigui ɓe gondi caggal ganduɗa laamu leydi Sénégal itti pellital ittude mbusuji ɗo nder leydi Sénégal ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde e hello mabɓe ganduɗa kay ko tataɓo kamɓe ɓeɗon jayniyankoɓe enquête ɓe mbi ko sachet plastique guittugol mum noon ma wonan loro no feewi e ɓeɗon ɓe ganduɗa dillata ko jeeygu ganduɗa kay ko mbusuji caggal kanne ɓe gaari e ganduɗa koye oɗon alhaali mo kilifa yana mara e on vidéo ɓeyduno nannude on activiste ɓe mbi ko le bourreau de Khalifa condamné à 2 mois ferme hene wayno deeho alhaali oɗon mo sekkodirno ɗum o walla mbiyenmo wadduno oɗon alhaali o dumbama ganduɗa kay kina tolno e lebbi ɗiɗi e nder dumbirdu libération nde jeyde article o ganduɗa koye oɗon gorko biteɗo ganduɗa kay ko Hamdou Sidi Bié mo ganduɗa tigui ko kañum yooɓi fittandu on mo ganduɗa tigui wiyete ko Lobbe Ndiaye ene wayno de on Hamdou Cissé wonno koye Awa Sow wonno koye ganduɗa ko oɗon gorko biteɗo ɗaha Soumaré on taximan ko ɓeɗon tatude golli ndeɗo bonnande jooɓi fitandu Lobbe Ndiaye ƴetti kiɗon goski berluyi ɗum ɗo alhaali oɗon téléphone Awa Soumaré noddiraɗo tigui Lobbe Ndiaye ɗum ne tawi nder ndeɗo Diagne losko yayngo woni ko jeynenkoɓe libération mbaɗi hen caggal kan ɓe gatti e holno kin goski werluya ɓe berluyi ko ɗiɗon goski ha paari Diamniadio ɓe dutti ɓe mbaɗoy oɗon fetto to Almadi ɗum ne tawi nder ndeɗo Diagne caggal kan ɓe mbaɗi ko trafic de faux médicament police ganduɗa kay ko fawi junggo e réseau goto ganduɗa gonnoɗo toto Grand Yoff taw kay ko dillannoɗo e ganduɗa ko jeeygu poɗe ɗe ndewani lawol ɗum ne tawi nder ndeɗo Diagne e oɗo subaka aljuma musidɓe tedduɓe ene wayno no kewɗen wiide Diagne gendinde le soleil arti koye covid 19 e oɗon vaccin ɓe mbi ko holko poɗɗon famde ganduɗa koye oɗon vaccin ko ganduɗa ko anti covid 19 e wiide ɓen jeynenkoɓe holla jencude tigui kono kay mbiyen hol fartague gonnoɗo oɗon vaccin ma waw tigui jaggudema walla mbiyanna ma waw dandudema yogoye ñabbuli violence du virus e gueɗe mbaɗe noon ɓe mbi ko ƴettugol oɗon dose noon so tawi kala ɓiɗɗo Sénégal waɗama ɗum conseillé ma won tigui jencuɗi ni wonan ɗum kono kay ma wotto ko dandi ɗum e nder ɓandu mum e ñabbuli paaɗi e arde e gueɗe mbaɗe noon wini ko jeynenkoɓe le soleil e oɗo subaka aljuma no Aissata Ndiaye heewi wiide guddirten ko jeyndi stade nde ari koye on numéro 10 mo FC Barcelone 10 mo Argentina kono hande mbiyenna gasi hakkude Messi e Barcelone ɗum ko caggal duuɓi nogas e goo ha ko ganduɗa ko on pettowo ene waɗi toon golle paydinde ɗum ko caggal ɗiɗon duuɓi kala ɓe mbi ko bombe la bombe Messi tigui ganduɗa ko salima jokkude contrat mum to ganduɗa ko FC Barcelone ne wayno oɗon gorko ummimo toon ɗon kabaru yani ko hanki kande woni ko jeynenkoɓe stade ɓe garti noon e parcours makko walla mbiɗa jar makko e nder on club FC Barcelone ɓe garti hen no handi ɗum ne tawi nder ndeɗo jeyne
ɓe garti noon e oɗon gorko mo bambali dismo leydi Sénégal ɓe mbi ko encore buteur en amical ha joni nde ganduɗa eɗen pottite préparation Liverpool Sadio Mané nena waɗa golle paydinde oɗo saaha musidɓe tedduɓe alhaala élection fédération sénégalaise de football ene wayno mo ASS Maymouma Seye o suuti kongi ɓe ko le président de la ligue ne doivent pas voter ene wayno président ɗiɗon ligue uji kala potani jeeyede e ɓeɗon suɓotoɓe ɗin ko kongi makko ɗum de wonno ko ganduɗa ko tawate e nder jaydir leydi Sénégal e oɗo subaka aljuma ko wona ɗum ko aɗa min ardade ɓe fringe en ciftonora bandiraɓe ganduɗa kayya to caggal tuɓoli jippinoɗi to diwan mo Fouta jippinoɗe to weydu bosiyaɓe gaddi toon ganduɗa ko tana gaddi toon caɗele enen wayno maire mo commune de Orkoƴere on premier questeur à l'Assemblée nationale Daouda Dia wondude ganduɗa ko Samba Ndioben ka jillini toon koyɗe jokkere en namma oɗon jagorɗo wondude kanko Daouda Dia ɓe jillima toon gam kay arde fabade ɓen ɓe ganduɗa ko boniraɓe hen ɓen ɓe ganduɗa ko keeɓi hen ganduɗa tigui ko ñagakiri hen galleji mumen e gueɗe ban noon ɓe gaddi balle guura ha iko way noon gam kay ɓen dañen toon jaggui oɗo saaha solidarité nationale kettoɗen Samba Ndioben ka guiɗirtomi foof ko yettude Allah julde Rasoul alayhi salatu wassalam mais yettude on aussi onon ɓe gandanɗa onon jogui presse o par ce que kala komin mbaɗi ɗo so yettima ɗo won onon juuɗe mon jaltani hen hande noon addi amen ɗo ko mission solidarité nationale ko Allah ñaawi minen président Macky Sall resdi kala ko woni solidarité nationale e leydi he ko wi amen ko noon woni kala ɗo maccuɗo Allah tampi e nder ndiɗo leydi komin mbawi yo komin mbawa yomin gueta ɗum ngam min mbawa wallude on ɗon ɗeɗo balɗe on jeeyi min puɗɗori ko to wiyete Njum tawno accident musɗo ne waɗi toon ko tolnoto 103 yimɓe maayi hen e ko tolnoto 13 yimɓe maayi hen e aussi ko tolnoto 33 gañi hen gañoɗe musɗe ɓen ɗon sankiɓe min donimoɓe e inde président Macky Sall min ñaganimoɓe Allah yo toon ɓe dondi ɓuranɓe to gayɓe gimmi mais koɓe boppi ko ɗo aussi Allah tagui hen junggo mum watta barke o mboti e nder ɗum aussi ne président Macky Sall ƴetti goto mabɓe foof cankaraɗo woodi ballitari ne walluma jahluma ɗum e inde président Macky Sall e inde leydi Sénégal foof so ɗum yawti aussi min gimmino Njum min gari ɗo wiyete Taïba ɗon aussi ko toɓoli kamɗe gaddi ɗon caɗele toɓoli liɓi ɗon kuɓeji gañi ɗon yimɓe woodi hay sankiɓe hen ɗiɗo nder ɗum ɗon aussi min jaahi min jahaliɓe e inde président Macky Sall min ñagani mabɓe e min mbaɗi aussi constaté ɗe gandanɗa caɗele ɗe ɗon ɗe goni e min ñaago aussi min mbaɗa komin mbawi gam ɗum ɗon wawa safrade ɗo ɗo gonɗen noon hande heɗen e wendu Boseyaɓe ɗo aussi toɓoli ɗi gaddi ɗo caɗele kewɗe liɓi ɗo won hen guure e nder ɗum noon min mbaɗi tour o e gouverneur e préfet e sous préfet en foof e au passage ɓe jettanmi feewi e darde mabɓe par ce que noon soɓe galano ɗo miɗo huuli ɗum ɗo ma ɗum ɓesdu musde wadde min jettat gouverneur en e préfet e sous préfet gendarmerie goto mabɓe foof ko foti ko wadde o etimi hen kaddi bawol mum gam wadde soulager population ji e ɗo ɗo min gari noon no mbimi on min tawi ɗo galleji no puusi tawi ɗo boutique aji ciment boutique aji ne leppi ko wayi noon ɗum ɗon foof autorité ji maɓe mbaɗ recensé nder ɗum noon min gaddi ballitari aussi ko fate denrée alimentaire maara en nebbam en sukara en gam wallidde ɓen ɗon ɓe gandanɗa koɓe yaltuɓe galleji mabɓe goni e tampere musde e nder ɗum également président Macky Sall ƴetti ko tolnoto 60 millions o wi yomi teg e junggo gouverneur ƴeewa e service technique uji ɗi no poti wat pour goto foof e ko jeeyi ko hen wawa hen hebde min mbiyani ma ɗum naf yimɓe foof kono noon mi meeɗani ɓuuri mi harani e miɗen ñaagui noon e ɗum ɗo goto hen foof meeɗa hen ko foti ko medde gam waɗa soulager en attendant
d'autres événements ko heddito ko en jetti Allah en juule Rasulullah. Merci beaucoup. Ko ɗon tigi ko on jagorɗo ganduɗa ko solidarité nationale e wondude Daouda Moussa Dia ko kañumen tigi janoto wendu bosiyaɓe gam kaya juɓɓinde koyɗe jokkere en nam kono kaya arde famade ɓen boniraɓe wadde mbiyana woni geste gonɗa woni noble woni geste mo gonɗa ko yimɓe foof mbaɗi ɗum musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV ko ɗum tigi gadduɗen ha joni en dokkat e sunare oɗo ñalawma aljuma dunade Abdoulaye Elimane Dia kalajo dunade ɓesgo Fouta foof e wasiyadeɓe tigi e hewɓe jagguirima eɗen gandi ɗum kono e ganduɗa ko jomiraɗo joom baɗe bawɗe kala nde ɗuggiri saldu tawn holndu o suki ha tiiɗi wadde mbiyanna jomiraɗo joom baɗe bawɗe yo moƴƴat Abdoulaye Elimane Dia ɓen golle makko moƴƴe yo jomiraɗo ɗum o yo subahana taala yommo ɗuma no timmirni musidɓe tedduɓe ko arno ɗum ɗo wonno ko tawete nder kalle gadane jande leydi Sénégal ɗum wonno kabaruji ɗi min gaddano ɗo subaka aljuma en jetti to karallagal to Thiat Wala wondude Mati Mara Kame Samba Diop en jetti ganduɗa ko équipe Piindi TV kala gonde yuɓɓinde golle payɗinde adi mene kabaruji koye ñalawma altine so haadi jiɗo jomiraɗo subhanahu wa taala arno ɗo ɗon kalle gadane ko Moussa Nia bandiraɓe musidɓe tedduɓe juma mubarak.